min calmini kadi min juurima no feewi Allah waɗi eɗen gandi kala ceerno are ɗannade ene wattu wurin Madina Tuwat somo arta kadi ko noon wadde fof garde jaɓɓol ngal hankinde ceerno yetti ɗon de no jaɓɓora ɗon eno arti ɗon gastanen haɗa men arde e leɗɗe ɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ibrahim ñoo Ceerno Moussa Niang. salminde juurade no wiide joɓgal ma wamma Madina Tuwat ko aada ceerno aada ceerno mo sawi e aada ceerno men ko waɗi ceerno men kala ko alaji mo sawi sosno nam ko worata inchallah hay ñalawma wonno adama minen ne gila wiyama heddi argol makko fodde balɗe seeɗa nam emin toɓɓiɗi machallah wuuro ngo no toɓɓiɗi gila ko fiɗɗugol haade ko yarete haa e ko ñaamete haa e hadi ceerno fodde doole amen fof ɗum ballodiri e sukaaɓe ɓe ceerno Mamadou Ali Accani ina haala no foti haalirde mo waɗa ko foti wadde minen muñiraa bene emin jatti yantude kadi ko Allah heewi caggal amen fof enen fof en almude kono ko wiyete almude makko woni ɓe o findata ɗon jamma e ñalawma almude ceerno ɗenne kadi emo haala jamma e ñalawma gila to teeɗo ɗum haa e fewrugol galle no mbimani haa no ceerno jaɓɓon alaa ñalawma mo deggi haa ɗo to gonɗen hay ɗo jooni komin gadda leɗɗe ɗe ɗo jooni omo noddami somi naati wuro ngo gila ceerno yattani jama min mbawa hamde ɗimomi a hammin Allah walli machallah joni hankinde ceerno hol saaha o yetti Madina Tuwat mbeɗa tawi ko yimɓe fof ene jalti ene jaɓɓi gila kalluga ha galle ceerno walla holno tawri yimɓe o tawri min koye jaɓɓugal mawɗo men sabu min juula takkusan nden ceerno Mamadou Ali wi wonde fof dentanda ɓooye hen minen noon ko nder galle ɗo min keddino heddodade ɗon nokku ceerno heddodade ɗon e sohlanaɓe ɓe wawde wadde no organisation mbasa jillodirde e reɓo worɓe ɓe ɗum keddinomin ɗum ceerno Ali en goni gallu minen min goni galle feccodira kadi waɗa sukaɓe gariɓe ɓe ganduɗa ina mballa min e heen nde wonno ceerno kam ɗo hucci fof ko maayo tan eyyi maayo noon eɗen gandi nawra fof inchallah alay saago noon ko hunde ko ma wonde beele to banggue teenon leɗɗol ngol ko aada kala ceerno ara artude ɗanngal gaddoron walla ko saafo tan mbatton ɗum banggue teenon leɗɗe ngo ko wonde ceerno ɗannino arta fof mbatton ɗum walla ko saafo tan ala ɗum fawaɗi o on ɗon aada eyyi ko amma no golɗotenon hannde ceerno Moussa Niang mi sosi ɗum gila ina wuuri machallah omo ñaagui Allah o wi yimɓeɓe yo tinno sabu Allah e neɗaɓe kala ñande wiya ceerno men arti walla ñande haarande yaawa yaawa noddirama hannde ko hannde yaawa na timma janngo ko kor omo ñaagui kanko leɗɗe makko kamana jeeya e ko adorte defirede galle ceerno machallah woni Madina Tuwat ndeysan ɗeɗo leɗɗe kam hannde ko ɗeɗe garanoɗe kono kadi ɗeɗo fandare nde so hoddirama janngo ko kor ko ɗum ɗon woni fandare nde so hoddirama janngo wona gorɗo kadi ha hannde koɗe fandare ɗe alhamdulillah noon ceerno Habib on namde ndiila machallah noon badda ko beltima no feewi kadi en jarama no feewi machallah garde on e mawɓe amen nam bisimilla so won konngol yo ɓeydata hen ceerno Abdourahima no wiini ko noon so ceerno Abdourahima haali ko gayni sabu so haali kamɓe fof ɓe kaali ceerno haali ko fof haali machallah miɗen jona e konngol makko alhamdulillah minen sukaɓe ceerno Moussa kala mo min gondi hen mawɗo ɗum togo so muɗum ina yonimi konngol muɗum kañum woni konngol wuuro ngo machallah miɗen belti noon alhamdulillah miɗen belti so almudo wiɗama yo haal tan haala kono ko fodde almudagal ngal tan woni ko haala so wona ɗum ko weltare miɗen belti no feewi minen Madina Tuwat fof alhamdulillah sabu jaɓɓugal ngal waɗirni inchallah miɗen belti sabu jaɓɓugal ngal yaadi e needi yaadi e newaade no wini guiɗa ceerno suwa ar miɗen kaala ceerno jaɓɓante ko needi so tawi yimɓe jaɓɓima ceerno baɗɗi needi tan kawal ala ko heɓade eyi kala ko foti noon waɗede fodde doole amen ala ko machallah ɗeɗo leɗɗene kadi miɗen ɗum yettiri Allah hay so ɗo wonano hono hannde saha fof miɗen garda ɗo leɗɗe eyi ɗum fof koko yettirde Allah weewi ha wona seeɗa miɗen jetti Allah kadi miɗen jetti kamɓe ɓesgu ceerno Moussa alhamdulillah sabu hay hunde ala ko min kanti haydara kamɓe fof wona o wona o
wona ndeysan ceerno mo daal ko dari ɗo e dadi machallah kadi alamo o nehi kala ko yani on noon daniɓe ko haala te ko noon est ce que welti feewi no feewi ha wona sa Allah jarama onon ne on jarama beltima no feewi jetti Allah alhamdulillah machallah hol ele jaɓɓol ngal so waɗi ko ayne maadi han kadi ŋawolen gurtiraji ɗe fof garat tawtire ɗon seraji ɗe gara ayni maadi kam ceerno nataro on gonga eyyi nde wonno ayni maadi itta ko e Madina to machallah eyyi ko anni e ceerno woni ɗon gila ko ɓooyi gonga hoɗanoma egga ceerno noon nawi ko witede ceerno Moussa waɗimo ɗon e wuuro he machallah fof ko yettide Allah nde o ari ɗon fof so wona garto omo heewi darade ɗo gonga eyyi Madina toon kadi so ari ɗo o sac minen kam komin weltiɓe tan machallah alhamdulillah bil alamin vraiment komin en beltima no feewi ko faati to gueɗe ceerno Madina to naɓe ko weltiɓe tan gonga o weltiɓe alhamdulillah gandi no haqqille ceerno woniri e wuuro e wuuro ngo selli kadi ummademo Tamba o ara o rewa he galle ceerno he minen ɗum ɗon ala ko heddi alhamdulillah bil alamin ala inchallah ko ɗum heddi Allah gonga hay dara ko ɗum heddi Allah machallah eyyi Allah jarama noon on jarama kadi noon wona ɗum ko ceerno foti noon wallahi ceerno ko teddi wallahi ceerno ko teddi gonga o yejjitta teddungal inchallah eyyi miɗen jetti Allah miɗen jetti alhamdulillah miɗen jetti ceerno Moussa Niang machallah miɗen jetti needi alhamdulillah eyyi ceerno Moussa Niang ne min ko needi moƴƴi wallahi so wona he amen puuy ceerno Moussa Niang ne min ko ceerno needi moƴƴi alhamdulillah eyyi sukaɓe makko ɓen inchallahu taala sukaɓe makko miɗen jettiriɓe Allah no feewi inchallah no feewi ha wona feewi alhamdulillah inchallahu taala jarama te yaliyam moƴƴere beltima